hebbin du'aji wata famdi kala bode berli la kajel adini du'ade handi wudo hay goto do anorlani amin rabbi amina min nyaji mama allah sabuhor masud maka bandu tanyon haju satani minyaji ma alla jombawgal do wallu dina islamu minyaji ma alla jombawgal do wallu dina islamu minyaji ma alla jombawgal do wallu dina islamu hajjuji di he umraji di hay hoge tawbe tardani amin rabbi amina min nyaji mama allah sabuhor masud maka bandu tanyon haju satani waɗoyoɓe umra sabi allah almube seku tijani waɗoyoɓe umra sabi allah almube seku tijani waɗoyoɓe umra sabi allah almube seku tijani bangima kaba ñekki han dattore umra lelane amin rabbi amina min nyaji mama allah sabuhor masud maka bandu tanyon haju satani ɗum ɗo he yawde mum ndeefi kono noon mi woodi ñawoode ɗum ɗo he yawde mum ndeefi kono noon mi woodi ñawoode ɗum ɗo he yawde mum ndeefi kono noon mi woodi ñawoode faraduji kañi he sunnaji fuɗɗoɗi haysi dofane amina rabbi amina min ñaagi mama allah sabuhor masuudu maka bandu yanewno haju sattani a woɗɗitto comti ñootaɗi an gorko towno labbayka a woɗɗitto comti ñootaɗi an gorko townu labbayka a woɗɗitto comti ñootaɗi an gorko townu labbayka caggal nde lootiɗa juulɗa السلام ونجي من البلاء وعافيه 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 ونجي من البلاء ونجي من البلاء
ونجنا ونجي من البلاء بيبال ونجنا ونجي من البلاء بيبال ونجنا ونجي من البلاء بيلين ونجنا ونجي من البلاء أيلين ونجنا ونجي من البلاء نصلا ونجنا ونجي من البلاء كرجل ونجنا ونجي من البلاء كرمم ونجنا ونجي من البلاء كرمم ونجنا ونجي من البلاء بيبال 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 ونجنا ونجي من البلاء بيجانا ونجنا ونجي من البلاء بيجانا ونجنا ونجي من البلاء ترجل ونجنا ونجي من البلاء ترجل ونجنا ونجي من البلاء ترجل ونجنا ونجي من البلاء بيبال ونجنا ونجي من البلاء بيبال ونجنا ونجي من البلاء أيدين ونجنا ونجي من البلاء أيدين ونجنا ونجي من البلاء أيدار ونجنا ونجي من البلاء مالين ونجنا ونجي من البلاء بيبال ونجنا ونجي من البلاء كرجل ونجنا ونجي من البلاء كرجل ونجنا ونجي من البلاء بيبال ونجنا ونجي من البلاء أي سيد ونجنا ونجي من البلاء أي سيد ونجنا ونجي من البلاء ويجعل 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 ونجنا ونجي من البلاء ويموسى ونجنا ونجي من البلاء ويفعل ونجنا ونجي من البلاء ويجعل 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 ونجنا ونجي من البلاء نفعل ونجنا ونجي من البلاء نفعل ونجنا ونجي من البلاء ترجع ونجنا ونجي من البلاء نعمل ونجنا ونجي من البلاء ويجعل ونجنا ونجي من البلاء ويجعل ونجنا ونجي من البلاء أيدين ونجنا ونجي من البلاء ويجعل ونجنا ونجي من البلاء ويجعل ونجنا ونجي من البلاء سيرم ونجنا ونجي من البلاء سيرم ونجنا ونجي من البلاء يا الله ونجنا ونجي من البلاء يا بني ونجنا ونجي من البلاء بلادو ونجنا ونجي من البلاء بلادو ونجنا ونجي من البلاء بلادو ونجنا ونجي من البلاء يا الله ونجنا ونجي من البلاء يا الله ونجنا ونجي من البلاء ويجعل ونجنا ونجي من البلاء ويجعل ونجنا ونجي من البلاء ويفعل ونجنا ونجي من البلاء ويفعل ونجنا ونجي من البلاء ويفعل ونجنا ونجي من البلاء إسلام ونجنا ونجي من البلاء إسلام ونجنا ونجي من البلاء نصر ونجنا ونجي من البلاء بالله ونجنا ونجي من البلاء القلب ونجنا ونجي من البلاء الحج ونجنا ونجي من البلاء الحج ونجنا ونجي من البلاء الحج ونجنا ونجي من البلاء ويجعل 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 ونجنا ونجي من البلاء الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين وبي en jetti Allah no feewi tawdu nodo en rowani nde do nyalaande
kawri en hikka kadi e nde ɗo ñalande bawi eɗen cellira eɗen kattani wawde hawrude ɗo bawi en jettiri ɗum Allah no feewi bawi en jetti khalifa o kanko e dental makko fofof e saare nde fofof bawi jarga o e halfaɓe ɓe e halfuɓe ɓe fofof calminama juurama jettama ñaaga kadi du'aw boy ɓeyni kadi du'ani bawi enen gardi ɗo e halifaɓe men bawi khalifa gonɗo ron o inmini ceerno Alpha Salif e ceerno Ahmad Diallo nde wonno siɗo noddi feere ala ɓe notete nde wonno gonɗo ɗo ko cuuyɗo notagol Allah e moƴƴere mum hawrintini ɗo welammaji ɗiɗi Allah e moƴƴere makko hawrindini ɗo ceerno Hammad Kande e ceerno Cheikh Oumar hawrindini ɓe ɗo ceerno Ahmad Diallo e ceerno Alpha Salif boy ɗum ɗo wonti joni laawol faɗi gorol boy ɗum ɗo koko yettirte Allah boy wona teddungal khalifa e boy meɗen garno tawrede dental ngal no mbo wi ɗo ni ɗo so noddi noote manore forse kadi noore nde wonno nodduɓe ɗo ɓe kamɓe jeeyi noddeteɓe ɓe so goɗɗo noddi ɓe woodi han ɓe woodi ɓe notoyto boy ɗum addi men ɗo addi enen fof ɗo mbowe ceerno Alpha e ceerno Ahmadou ɓen gardi ɗo e délégation tekkuɗo ɓen gardi ɗo e kaw Hammadou Seydi mo ganduɗa hande mon ɗo jogii geɗal nde wonno ɓiɗɗo makko nan ɗo ɓen ɗo gardi Hammadou e Ablaye ceerno Abdoulaye Sade Sada men ɓe gardi ɗo ceerno Abdoul Karim toon to Hamdallahi kay jarga mabɓe o kaw Demba boy ɓe gardi ɗo he kaw Ibrahima toon to Sulabali boy Ibrahima Diamanka boy ɓe gardi ɗo e dental kewgal hakkude miñiraɓe he ɓiɓɓe fofof ina gari ɗo kaw Ibrahima kanko kalowɗo o bon arɗa hen e ceerno Hammadou en kamɓe dental ngal maɓɓe ngal ɗo kamɓe ɓuuri andude honoɓe poti kono kam yitere makko seedima hen ceerno Hammadou Kande e ceerno Cheikh Oumar Kande e kaw Moutarou e fosite makko seedima ɓe hen wona e teddungal ceerno wona ɓeɗo ko nde noddore ɓe gari ɗo norade e ñagade du'aw e du'agol halifaɓe wonɓe toon ɓe gimmini ɓe yoɓe garɗo Allah mawde yettande khalifa o kadi Allah boy yettanamo Allah no feewi eko Allah reninanimo ko eko Allah waɗanimo ko heno Allah waɗanimo ni enen hen beldi enen kadi jettira Allah ko heddi ko maɓɓe ɓe ngari ka inde jamma nuura woodi heɗɓe yeeso woɓɓe kadi gara ɓaawo maɓɓe fofof ɓe yamirore e yamirore ceerno Haji Bocar Kande kanko ɓe ponno ardude kono bon heedi Dakar gila ñalande nde mbo sikkanno nde tawammo ɗo ɓe garda he makko ɓe gara ɗo Allah waɗi noon mbo ala ɗo mbo wi maɓɓe fof hay goto wara heddo no ɓe garda ceerno Mahamad kanko ardi dental ɓen on kanko ardi he makko e kaw Souley nan hen e kaw Moukhtar nan hen e Bachir nan hen woɓɓe garino woɓɓe kadi ɗi gara boɗɗi noon e ɗiɗogal ceerno a arnode norade noddandu diine heɗo he saare he mboy inchallahu rabbi mboy ɓaydi ɓe paadi mbo yimɓe basa junnade mbo salminde mbo tan e juurade mbo e ñagade du'aw saare nde fofof diwan o fof ina salmina mbo ina juuroma no ceerno Ibrahima Seydi wini
ceerno Mamadou waɗi dental wona duwa e goto fotaani mangude sabu ala no mo ñawloyaani moƴƴere neɗɗo fof nokku fof nokku mo yiyama ɗon mo teddi ɗon mo teddini kadi ɗon mo walli ɗon neɗɗo fof neɗɗo gon jogani ɗum teddungal to hoore makko ha feeñi kadi e golle makko wala ɗum fof ɗo weltanomo no feewi wala ɗum fof ɗi jaarimo kala mbo yi an ɗo ganda ko ala no ardi wala ala lomtiɗo ha ɗalta ko nanguno ko wawa notade kono fula ɗubo fof ko fula ɗuma neɗɗo fof ɗi jiɗima yimɓe fof no jiɗima ina korstinma ina teddinima ina battorima ina gonde kadi hema ina gondinima kadi mbo yimɓe ɓe ne beltanima no feewi mboye ɗum waɗi dental ngal waɗi mbo heɓani feere tan walla mbo ala ɗo kono goto fof ina ardi jaati mum walla anni mum mboye beltima no feewi koɓe kawri ɗo e ceerno Ahmadou Diallo moƴƴo men khalifa men e ceerno Alpha Saliou moƴƴo men khalifa men dendagal halifaɓe hawruɓe ɗo wonɓe Gader wonɓe to Yaas mo salmini ɓe juurima ɓesngu ceerno Mahamadou Fall kamɓe fof noɓe potirno gila toɓe puɗɗi haa toɓe kaaɗi assalamu aleykum sabono hande haala ina metti kono eɗen tori Allah e nelaɗo kala mo ganduganda tawa tan a andi ɗo jottoɗa ko a imminoyde ta aɗo dirti seeɗa on sanga ɓeyɗaɓe ɓe joɗne e gaw tawata hunde foof si naɓirama no foti yarude ni tan ramata sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alaihi wasallam على أبي بهير الحلق الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل الخير منقسمين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيب بهير الخلق ونمسك ضيف من على نفرقني والحب يطرد لذات بالعالمين مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيب بهير الخلق لهمير ونمسك ضيف من على نفرقني والحب يطرد لذات بالعالمين وسلم دائما ابدا على حبيب بهير الخلق لهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بهير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيب بهير الخلق لهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بخير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا نور من الله فيا نور من الله فيا الله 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 صلوا عليه وسلموا تسليما جعل الذي بعث الرسول رحيما سقط نوري على منيري وعلى نوري باب سلامي صلاة نوري على منيري وعلى نوري باب سلامي صلاة نوري على منيري وعلى نوري باب السلام صلاة نوري فعلوا على منيري وعلى نوري باب السلام صلي ولي بلا على ولي وعلى باب السلام صلاة نوري
ببي وعلى نور باب سلامي صلي ولي على ولي وعلى آي باب سلامي صلاة نور جميع العالم منير المهند وعلى نور باب سلامي روح الإياني روح الكياني روح البيان روح السلامي صلاة نوري على منيري وعلى نوري باب السلامي روح العياني روح ويجرنبي روح العياني روح الخيان ويجرنبال روح العياني روح الخيان يا جميع روح العياني kollen na jom bawde o kollen na jom bawde o mo yettana en tagore nde mo yettana en tagore makko nde fodde kala ko yottido e der saare mboy kala jottido e der saare he hay arani he dental he hay so tawede arani e dental he yottaaki he der caali yottaaki e les caali he o salminama o juurama o salminama te kadi o juurama torrotomi tan dental ngal mboyi mo ñaagoto dental ngal kala caɗele ɗe neɗɗo heɓi ɗo kala caɗele ɗe neɗɗo heɓi ɗo foti ko ñala foti ko ñala walla ko yarani walla ko yarani walla ko jooɗaaki walla ko jooɗaaki walla ko naatani e ɗowdi walla ko naatani e les ɗowdi walla ko heɓani no salmodire walla ko heɓani no salmodire walla kañum on ɓanndu ndu wawani walla kañum on ɓanndu ndu wawani enen toro ɗum yaafuye eɗen ñaago ɗum yaafuye enen torodira ɗum ɗon eɗen torodira ɗum ɗon so ɗum ɗon ɓenni so tawede ɗum ɓenni kalifaɓe halifaɓe renduɓe ɗo caƴi cael salminama ko wona kadi halifaɓe salminama ɓennene calminama joni en puɗɗanni nadde e golle he mbo wi en puɗɗanni nadde e golle he maɗam sikki ɓe mbaɗi programme o mboyi mataw ɓen mbaɗi programme o mbaɗen kala toujours anawa mboy baɗen toujours anawa min ɗum ko min tortoni dental ngal mbo wi ko makko torto ɗum dental ngal koko torotoɓe ɓeni kokomo ñaagotoɓe du'a o seeɗa fof waɗe du'a no minute haji sappo haalamo walla neɗɗo haali yergi yo mbaɗen fatiha salatul fatih sabu min de kam han on moy sabu makko han on gila joɗinomi ɗo hedde 9h subaka ɗo damal am ɗo gila mo jooɗi 9h subaka ɗo damal makko garɗi yimɓe arɓe ɗon ɓe fof ko bi ko gari hawrude e dental ngal e ñagade du'aw dekete mi andi ɓe wona goɗɗum gari ɗaɓɓude ko du'a ɓe gari ɗaɓɓude si ko ñammi hen
so tawede ko nyammino ɗum ɓen kediri ɗum ɗum ɓen kediri ɗum si ko yargo yarte so tawede koko yarte ɗum ɓen kediri ɗum ɓen kediri ɗum kono koɓe jantimi ɗo de min ɓe mboy ɓen ko jantimo kanko komin gari ɗaɓɓude du'aw min gari ɗaɓɓude du'aw awa du'oɗen nani awa du'oɗen nani ceernajo ceernajo mbo wona ceernajo embo wona ceerno joom dental joom dental mbo wona joom dental embo wona joom dental kala ɗo kawriɗon kala ɗo kawriɗon on toɗama baɗon du'aw on ñagama baɗon du'aw sabu jomirawo wi yiɗi ñaguede sabu Allah ene yiɗi ñaguede mo wino ad'uni astajib lakum mo wi ad'uni astajib lakum non de mbo winode mboy ko noon Allah wi si tawi woni noon so tawede woni noon kanko on o feññini hoore makko kanko on o feññini hoore makko o wi nodde kam mi o noto wi nodde kam mi noto on e ala ko neɗɗo faɗi ɗo mboy ɗon kay ala ko neɗɗo faɗi en gandine en gandi noddegol mo ngol noddegol Allah ngol wona pour taw ana jooɗi ana wirdo aɗa waɗa kulusima walla ana waɗa darɗe ala wona taw ana jooɗi aɗa wirdo walla aɗa waɗa darɗe ala ko wattu mo nodduɗamo cohluɗamo fof wattu kala mo cohluɗamo noddumo noddumo non mbo wi non mbo wi mo wiyani o si fana juulama o wiyani so fana juulama walla ko jemma walla ko jemma walla ko alansara walla ko alansara ko mo wi ko nodde kam mo wi ko nodde kam te mbo ruttima kadi mo ruttima kadi mo wi wa atasimu bi hablillahi jami'an wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wala tafarraqu onon fof onon pop jogite ɓoggol Allah ngo jogite ɓoggol Allah ngo wata on ceere wata on ceere ɗo mo innani ɗon leñol de mo innani ɗon leñol de hole mbo innu ɗo leñol moy walla Allah innu leñol ko mbo wi ko jami'an de mo wi ko jami'an mbo rutti kadi mbo rutti kadi kanko jomirawo kanko jomiraɗo mbo wi muside muside jokke en ɗam jokke en ɗam jurmodire juurodire aygal den tan no wori ɗo ni way aygal den tan no woniri ni jarodirgol ɗon ɗo jeese meɗen ɗe darodirgol ɗo jeese men ɗe jiirodirgol ɗen ɗo jeese meɗen jiirodirgol en ɗo jeese men ɗe ɗum tan ko ɗum ziyara ɗa ko janggugol kamiluje ɗa o ko janggugol kamilaji yasinaji ɗum won toon kono ziyara o ko enen on kawrugol men ngol woni ziyara o enen on kawren ɗum wiyete ziyara sabu ko mbo a yiyano hanki jiita han hande mbo a yiyano heccanki jiyata han jiya ɗum han ndekete yaari ziyara o ndekete yaari ziyara o ko kawrigol engol woni ko ɗaɓɓa hen kamilo e jangge hende ɗum ko basorgol en wolde ko ɗum ɗo rasulu sallallahu alaihi wasallam ɗaldi en wonde ko ɗum ɗo nelaɗo Allah ɗaldi en sabu ɗum kala ɗo julɗo jooɗi ko ɗum ɗo jogi woni adresse mum ko ganduɗa woni adresse julɗo taw ɗum firtatako e kadi mo kolluɗa ɗum han gandinɗa ɗum han andi ɗum yo anda ɗum yo jangi ɗum yo janggani ɗum yo ɗum ɗi andi ɗum ɗo ɗum ko ɗum haala Allah ɗum jogitorten ɗum kono ziyara o juurodirgol enen musidɓe ɓe enen julɓe ɓe te enen julɗo mboyi julɗo wi'ama ko julɗo ko musidɗo julɗo ɗum ɗi selli noon ɗum ene selli la tan batu meɗen ɗum laar batu meɗen ɗum laar batu men ɗum min de ɓernde am nde ɓuuɓi hen mboyi makko ɓernde makko nde ɓuuɓi hen sabu to haqiqa mboyi to haqiqa mino sikki ɓe gandumi ɗo inde mumen jaari mbon sikki ɓe mo andi ɗo inde mumen zaati wawmi hawrude tan mi nodda ɓe mo wawra hawrude tan mo nodda si ko jooɗi ɗo ko waɗama pecce tati hen mboyi ko jooɗi ɗo ko so waɗama pecce tati tata ɓenguel mi hetta sappoɓel muɗum ngel elle wasde andude yimɓe kono ɓeɗo foof noon addi ɓe ɗo ko pour enɗam ɗam jomirawo wiɗam ko ɗum tan woni ko addi yimɓe ɓeɗe ndekete du'a o en potani ɗum heddude ɓaawo tawi ama kadi du'a o ɗum woni silama julɗo ɗum wodi ɗo du'a o natta jungo yottata ko ɗon fetel yottata ko ɗon sawru yottata ko ɗon loɓɗo yottata ko ɗon
lobɗo yottata ko kaɓeteɗo yottata ko du'a inata ɗon du'a o kañum naata ɗon te wuɗɗina ɗon kadi ko ganduɗa enen fof ɗo en dendat e doole meɗen ta en mbawa ɗum yaltinde ko du'a o wawata ɗum waltinde ɗum kadi ɗinin toon ndekete du'a wonani sera de min de mi yawaki du'a o hunde sabu min meeɗi heɓde haaju goto sabu mon meeɗi heɓde haaju goto mi anduno hatta du'a o nafi ɗon mo anduno hatta du'a o ena nafi mi haalta ɗum noon mo haalta on noon kono min kam min andi ɗon ɗi nafi kono makko mon andi du'a o ena nafi min fellitede kala e pellet mon felliti pellet so tawede en laaɓodirani deedi so tawede en laaɓodirani deedi so en torima jomiraɗo tan mbo waɗat so en ñaaguima Allah tan Allah waɗat ɗum selli kulan ɗum ene selli wona noon min de mboy wona makko de min kam mi ala on capable mboy makko mbo ala on capable kono woɓɓe on capable ɓe ɗiɗo woɓɓe on capable ɓe ina ɗo teɗi selli ɗaw teɗi selli ɓaw si ɓe mbi no mbo wattan so ɓe mbino Allah wattan wonat Allah waɗat jedduɗo han noon immina junngo jedduɗo han immina junngo ɗum ɗin ɗo ɗi selli kulan mo wi ɗum Allah ene waɗi ɗum ɗo ndekete yaari torodiren ndekete ñaagodiren moƴƴuɓe Allah ɓe moƴƴuɓe Allah ɓe ɓe Allah moƴƴini ɓerɗe mumen ɓe Allah moƴƴini ɓerɗe mumen ɓe laɓɓini ɓerɗe mumen ɗe laɓɓini ɓerɗe ɗe jiɗi ko Allah haali ko jiɗi ko Allah haali ko i baɗa ko Allah haali ko i baɗa ko Allah haali ko i jamire ko Allah haali ko i jamira ko Allah wi ko i golla ko Allah haali ko eno golla ko Allah haali ko ɓen so mbi tan Allah waɗanam ni tan ɓen so mbi Allah waɗanam ni tan so a renaki tan ko kisan moy so a renaki tan ko kisan si ano yeddito ɗum aɗa yeddito ɗum ana wona jimba muɗum tan wona jimba mum tan di fuumo ma renaki fuumo ma ko ɗum mbinami joom en jaafo mbo wi joom en jaafo ta looɓani taw looɓani min toride kam yaafuye ode moy mbo ñaagui yaafuye ode sabu tampere waɗi sabu tampere waɗi ɓe otoji ko nammi ɗi gara ɗo ko he ko jimi ara ɗo ko nani i ara e ko mbo yii ko ɗum ɗi woodi iwɓe to woɗɗide woni iwɓe to woɗɗi toon noon koko addi ha itti mbo toon to woɗɗi to mbo ari ga ko itti o neɗɗo to woɗɗi to ari ɗo yidde Allah ko yidde Allah e nelaɗo Allah e nelaɗo Allah e yidde Cheikh Tidiane e yidde Cheikh Tidiane ko ɗum addi mo ko ɗum addi ɗo on te mon andi pellet te on ena andi pellet mo nangi ngol laawol somo nangi ngol laawol hay makka e woɗɗade simbo dawani ɗum hay makka e woɗɗade somo dawani mbo yettoro ɗum toon mo yettoro ɗum ɗum sikki ala ɗum ko pellital ngal waɗi ko pellital ngal waɗi ɗum awa Allah no okku en wawde fellidde moy yo Allah okku en wawde fellidde wadde gonga moko ba mboyi kala moko ba tawata heɓoyama okkede debbo tawa heɓama okkede debbo awa Allah ewnimama to aynakoɓe to mbo wi Allah ewnimama to aynakoɓe to an tamna on de an tamna on sino an a horanima hoorema so an a horanima hoorema basɗa on kadi yambirde basɗa on ne yambirde ɗum ɗin he ɓoggol ɗi e dande ma ɓoggol ngol ene e dande ma ay baajotoɗo so onon dartini ha seeren ɓe wawɓe gande ɗeɓe e haala kaɓe leɓata wakka fa'ida ka ko ɓoggol ɗi waɗa dande makko ɗo ko ngol mo ɓurtani mo ɓornata yimɓe mo haalanta yimɓe paam leɓowo ko ɓoggol mum ngol ɓortotonin ena ɓorna heddiɓe ɓe joni hande tawaɗo ɗo foof moy han tawaɗo ɗo foof si seeremɓe ɓe baajima so seeremɓe ɓe baajima jahoyɗa mbiɗa an a anda ko haala toon jahoyɗa mbiɗa a anda ko haala toon e taw a woppoyi hoorema moy taw a woppoyi hoorema ko addima ɗo de ko mbiɗa ko ɗaɓɓude du'awu moyi ko addima ɗo mbiɗa ko ɗaɓɓude du'awu e heɗade ko waajete ko e heɗade waajuji seeremɓe te waajuji joni yaaji ha moy te waaju joni yaaji ha ko a hettoro hunde ɓuri taw ñallal ngal ɓural laabi sappo ko kettiɗa moy a hettoro hunde wotere e nder ñallal gotal ko ɓuri laabi sappo taw ɗum fi ko waajuji tan taw ɗum fof ko waajuji tan joni noon so tawi neɗɗo ɗini wuuri ɗi selli moy so tawede neɗɗo ene wuuri ene selli Allah e fawi ɗum sasi sali wadde sasi o tamo bonnani hoore makko o taw bonnani hoore mum hombo sasi wonta ɗum hombo sasi wonta on
juulɗele ɗe jowi ɗe juulɗele joyi ɗe ɗen ɗum ɗon mi humni mi humni mi yawtani ɗum قال في كتابه العزيز شهد الله وملائكته وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله إسلام والصلاة والسلام على سيدنا محمد البرهان القادئين وفرقان الصادقين وعلى آله وأصحابه وكل من تبع له أما بعد فلما وقفت على أخلاق التي جمعها الرجل الصالح العالم علامة نقادة دراكة فحامة ذو همة عالية والمقاصد الناجية المقدم المرشد شريف علي هو الذي ربى قريته بإسلام وعلمهم القرآن وعدبهم على سنة محمد صلى الله عليه وسلم وطريقة التجاني سيد العارفين إمام الصديقين وممد كل أقراب أغواس إنه هو قرب المكتوم وبرزخ المحتوم الذي هو واصلة بين أنبياء وأولياء مدى وصليا ربي على رسول وعدني به عظيم السول صلي على صورته بين الصور وروحه من بين أرواح البشر بنور أنوار عليه صليا ربي صلاة ترتدد إلى الزمن اللهم ربي صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وآله طيبين طاهرين أما بعد إخوة الكرام في مدينة السلام دينغا نحييكم بتحية الإسلام فرحين مسرورين بوصول في هذه الحضرة المباركة التي أسسها الولي الكامل عارف بالله أبينا وشيخنا مربينا شيخ شريف علي فال رضي الله تعالى عنه مسيب جول بتشغل يتودي الله e julde he dow annabijo Allah kan yettino hoore mum gel hay hunde ala enen en bawra yettirde Allah bomno yettirno hoore mum kono en toroto Allah jetten Allah ha Allah wele jetten Allah sombo welama jetten Allah caggal o welama so ɗum ɓenni juulen he dow nelaɗo Allah babullahi sallallahu alayhi wa alihi mo ganduɗa kala mo rewanɗo mum ɗo heɓata Allah yoni en kaalowo mo basoranmi haala mum toujours omo haala annabijo o e ɓiɓɓe mum sallallahu alayhi wa sallam o wi hum sadatul kawni wassadatu tahdumuhum hum sadatul kawni wassadatu tahdumuhum wa abdu abdihimi fi nnasi sultanu in qila man khayru unasin qul fahumu ey alul bayti qul fahumu bi jaddihim anbiya illahi qad khutimu walla e goɗɗo garɗo ha mo wima kafakumu min azimi shani annakumu man lam yusalli aleykum la salata lahu tawatan miɗa heewi wiide so neɗɗo darima e less kiiɗo caali madinatu salam e dinga walla daru salam gardata ko wutte almudagal surtout min ibrahima mi weltoto somo okkama ɗo konngol kono ko wutte almudagal addi kam ɗo saabu gandal addatake ɗo soko gandal kam arabe ɓe mbiyata fulanun hamala tamaru ila yaman leydi ina wiye yaman hakke ko ndi heewi tamaro ko aɗa yaha toon naɓorɗa tamaro ko baɗɗa ɗum noon en beltima en daari jeese joɗɗe ɗe jiyeten ɗo yeeso meɗen salminano ndu en ƴefti ɗum en koto am Sharif Mouhamadou Ahmad Al Hayba Haydar dama zilluhul waris o tottana en kala sarifajo en calmini mawɗo bambaɗo moƴƴo o sama kange bammaɗo as juurama no feewi en calmini khalifa dental ngal o Maulana Ceerno Souleymane Fall e miñira e makko ɓe
ceerno mouhamadou habib fall darussalam e ceerno mouhammad ɓaleejo on mo ganduɗa ko mamam ennira alhaji mamadou ɓaleejo fafakourou en calmini ceerno mouhammad salih to saare mansa en calmini koto am ceerno mouhamadou diallo mboɗo jooɗi e alpha salih e seeremɓe ɓe foof kono noon aɗa andi simmi abbima onon koni wara no waaji goto wino mo okka mo ƴefti ferel mo yeytu laddere o ha mbo raddoya kala jawre arde mboya ko nde ɓuuri weydude kala ngeelo e hono wiyete kooba arma mboya ko mbaɗo ɓuuri kombo visio mboya ko ɗa ɓuuri mbo ha kanji fof ɗi jeeyi mbo heɓani hay hunde hinde kamɓe wawno wiide uttum no ceerno men wiyanno ni ceerno mon mbo basoto no sehna amara tidiane ɓoggol maktumi ceerno dafe haali haala makko ɗo joni e hiɗab mum belɗo o uttum fa adat leyalul wasli ayada min qurbikum wallazizul unsu qad adaw la wasallahi ayni non on ɓeydu ha ɓurti tiye ɗeɗi jalba la wasallahi ayni fi jamalikum ya nouraha li idda dahra asada kono si tawi waktu o rokkatno han ceerno bocar fall mi salminima so tawi mi wi mi haalat hakkude amen ceerno ibrahima fall han nangue muta en ɗo kono woodi jaaɗo allah goto koyɗo ɗo hirama mbo nooti jomirawo o mbo hoyɗi fureɗi adda ɗi muura wuddere wirdande la ilaha illallah muura ha weyɗi adda damgal darussalam ɗo jumaɗo damgal jumaɗo wallinaɗo dental ngal mawni ha julgol o fure joni ko hombo sawtu hatifi wi ko rasulullahi wonɗo mi halta noon koyɗo ɗo mi halta ɗum sawtu wi ko rasulullahi waali ɗo jommum wi o heɗo mi salmina rasulullah o wi salamu aleyka ya rasulullah kono jaabo aleykum salam wa rahmatullah sawtu ibrahima fall mo ganduɗon o ɗum addi ibrahima fall ceerno ibrahima fall kala no cikkirɗa mbo a tawa mbo ɓuuri noon kono enen en jinno haalde ɗo toɓɓe 14 ɗe toɓɓe 14 noon ɗe kewani kono ko waaju e ciftinirgol hoore am min ibrahima e kala anan dey garɗo ɗo e dental he ayi neɗɗo so falama hebde malu han saada par ce que ina moƴƴi si en kawri e dente basiyodiren ko emen ko nafata goɗɗo haali ka ɗo warano arno ɗo ni kotoya biya no ɓe mbiyanno jamanu annabi masa qala anifan hoko bomɓe kaaliro ko ceerno souleymane haaliro hoko ceerno dafe bon wino non heɗo woda ko namtorɗa awa neɗɗo si a falama malede han musidɗo jurɗo a saada kala paalaɗo hebde malal iqra alqur'ana kulla yawmin wano ceerno men ceerno mouhamadou ɓaleejo ni laaduɗal ngal no foti mawnude a yettorɗo tan andurɗo jangguete qur'ana a yettorto tan ganda o arano ɗo galle ceerno ibrahima kanni a yettorto tan ganda ɗo qur'ana jangue ɗo awa iqra alqur'ana kulle yawmin taw a faala malede musidɗo julɗo par ce que ahlul qur'ana hum ahlullahi wa khassatihi hayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu ɓurɗo moƴƴude e yimɓe ɓe caggal nelaɗo ko jannguɗo qur'ana mo rutti mon jangguina ɗum assaha neɗɗo si falama sellude han sum walaw bi yawmil isnaini wal khamis ta ko cellal ɗaɓɓura he o jamanu mbo ñawji keewi hoorat hayso ko altenen e alkamisa han tana heɓat cellal inchallah ɗi ko wasayaji salihina en noon tawa ko aafiya ɗaɓɓuɗa aafiya noon ko konngol jaajngol cellal ɗin heen malu in heen oroji ɗin heen karkarji ɗin heen wutteji joɗɗi ɗin heen fof nan heen ɗum paaleɗa na hen mi siftinir hoore am a faami aɗa anndi ko mbatta sum ayyamal biidi woni ko wiyete ayyamul biidi 13 14 15 ɗe ñelɗi hoorat ɗi keɓa aafiya yallah wallu en mi waɗa rapidement par ce que he seerenɓe kewɗo te mi yiɗa tardinde ɓe inchallah nurul wajihi sa falale tine ma nde jalɓa cal no tinde ɓe jiyammi ɗo ɓe ni hay somi haalani ɓe han noon a faala noon waade han musidɗo julɗo ya ahi ɓumil leyli walaw ɓe rakatayni immo jemma juula hayso ko darɗe ɗiɗi jemma fof war feere juula hayso ko dar annabijo wi noon hayru amali
adduwa mo ha wala wa in qalla ko ɓuri moƴƴude fof e golle ko ɓurɗe duumade hay soko darɗe ɗiɗi waɗanatɗe Allah ñande fo ñande jemma ayi diine ma nde jalba cal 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 wano ɓe jeyaɓe Allah ɗo ni aɗa andi ɓe qalilun fil leyli ma yahji'una wa fil ashari hum yastahfiruna jemma yoni han ɓe ɗantako si subaka yoni han ɓe mbiya ko balmi wadde ko est ce que Allah jaɓani kam ɓe nanga astahfirullah astahfirullah aɗa andi istihfar fi jawfil akhir aqwama min kulli shay cheikh mahfoud o hayyik so ɗum ɓenni musidɓe julɓe toɓɓere nayaɓire nde ɗum aniniya si a falama deejgol deeƴa tawa ala ko dillintama ɗo gonɗa fof ala ko ɓittitama ba ano suufiyankoɓe ɓe ni ɗum anani dey aksir min zicrillah ɗo gonɗa fof hebbin ko tiftorta Allah wa hayru zicre alquran no guiɗornoɗen ni jowi o wi almalu wal banun ta a faala heewde ɓiɓɓe heewa ɓiɓɓe rewɓe e worɓe ɗum paaleɗa an he jawdi o wima aksir min istihfar hebbin ko mbiyata astahfirullah astahfirullah koto qur'ana kebbina ko mbiyata astahfirullah sa hebbini ɗum tan Allah ma rokkuma ɓiɓɓe hokkama kalan jawdi jeego zawalil hammi himme ɗo gonɗa e ano himmi ano boni ano jogui probléme aduna ano jogui probléme andu ko kebbinta musidɗo julɗo aksir min addu'ai ayi ceerno wima ɗo yo mo tori kala kalɗo mbaɗen du'aw kala kalɗo par ce que addu'a silahul muminin julɓe ko kaɓore mumen ɗe ko du'aw si a yii amérique e hewde mum doole israila e hewde mum doole lewru illa so wona iran ina wiye leydi ndi ganduɗa hay mesara kaye mbaɗanta koye mumen oto kaye mbaɗanta koye mumen avion kaye mbaɗanta koye mumen hay hunde ko ɓe ɗaɓɓoyta leydi wonde ala waaji o winoma la hurriyata fi shabin yakulu min wara il bahar sirfajo moƴƴo mo gardumo en haalanno ɗum ɗo mi yiɗa haalde ko haal kono kam ko nasahamo mo haalnanno meɗen mbo wiyo si leydi yimɓe on mbawani hebde hay ko ñaamo hoto keɓoton indépendant awa oɗo ganndo windino ɗum e deftere ɓooyi min jii ɗum to leydi arabaɓe komin jeeyi ko wima al la hurriyata li shabin yakulu min wara il bahar taw ko batonge donnoyro gadda ko yimɓeɓe ñamata ko ala ɗon wa anno dingani madinatu salam ko kodde men bottiɗo ha men belti machallah assalamu aleykum wa rahmatullah yo Allah ɓeydu jaam ano faala zawalu siddati probléme caɗele iwa e ma andu ko kebbinta qul la hawla wala quwata illa billah hebbingol konngol tan jiya caɗele giwa e ma musidɗo julɗo a famin baraka ano faala Allah waɗa e ma barka salli ala nabiyil muhtar muhammadin sallllahu alayhi wa sallam Allah waɗa e ma barka waɗa barka e ɓiɓɓe ma waɗa barka e jawdi ma waɗa barka e kala ko ummi e ma ɗum ko salatu ala nabi wattakum inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu Allah ala ko watta julta liggoyta ko fiw Allah watta aɗa della ko watta te fi'lul mudari aha wiyankoɓe ɓe ɗin ɗo cheikh ɓe heeɗi han ɗo fi'lul mudari Allah ko watta hoppu so wattu musidɓe julɓe holɗum ko salatu ala nabi kanko e malaikaji wa salatu min indillahi rahma mbiya goto Allah wiyama yurmemama sappo mbiya sappo Allah ɓe yurmemama temedere mbiya temedere Allah wiyama yurmemama wulure mbiya wulure annabijo mama ma wi sallllahu alayhi wa sallam ta waɗi salatu ala nabi laaɓe wulure conva am o balɓe men ɗe nattitta he aljanna mo wima albakhilu man zukirtu inda falam yusalli alayya hombo fof ɓuuri wonde bakhil ɓurɗo worodde hombo ɓuuri worodde ko si annabijo innamamo salowide salatu ala nabi ana andi joni ɗa'a ina en keewi ɗa'a nun mbaɗoɓe jooɓe ɓe hay bigol salatu ala nabi ɓe paalaka kono waktu o rokkata en an hebbin ɗum an hebbin salatu ala nabi sa faala barke ma han musidɓe julɓe jeenayyi dafuul bala sa faala o bala o gona ɗi ñawji ɗi probléme ko wi waɗa sadaka ha si a waɗa sadaka an a sadaka la yugayiru lqadara illa biddu'ai wa sadakati sadaka noon kanam gokuɗam man wudu oto awa ko ɗiɗiɗi tan cansata ko hoddirano inchallah aywa o wima hubbullah a faala Allah yiɗamana yiɗitama no gorko goto ɗin ɗo jooɗi mo faltaka mi inna inde de ɗo waɗi mi huuli noon
kono sa faala Allah yiɗaman ya akhi hebbin jogo al ihsanul walidayni ihsana bil walidayni moƴƴan jinnaɓe ma ɗiɗi surtout onon sukaɓe goreɓe am ɓe ɓurduɓe nene e baba en ɓe teddine nene e baba guittaneɓe gueɗal ganda annabijo wi aljannatu tata aqdamil ummahat nde ay dey cukalel ko dow aljanna mum ɗo e dow nene muɗum e bam mum ɗi ñaaƴa e dow aljanna muɗum hen donc kala paalaɗo Allah yiɗa ɗum teddin jinnaɓe ma ɗiɗo Allah yiɗama sappo e goho afu wallah a faala Allah yaafomana kala ko baɗata a faala Allah yaafoma ɗum samehi man walamaka sameh man zalamaka yaafo toñɗoma wal kasimina al gaysa wal afuna wallahu yuhibbu muhsinin jazakumullahu khayra ayi donc sa faala Allah hebbin ko an on jaforoɗa ko yimɓeɓe toñatama ko par ce que Allah ñande fof eɗen toñamo toñangeji ɗi ganduɗa mbo wawaɗo montirde Allah o saabu muɗum mais mbo yaafo irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama hakaza ya akhi sappo e ɗiɗi rahmatullah a faala Allah hebbina yurmede mum hema irham man fil ardi kala mbo jiiɗa yurme ɗum hay ñuƴƴungo yurme hay boddindi yurme hay mbewa sa hirsamba hirsirimba e dow e dow yurmede e dow yurmede hirtugol mbewa ko laɓɓina fanki e laɓiki haki wela jawnoɗa kirsa mbaɗa ko mbaɗɗa ko keyawi ɗum woni yurmede nde ha ɗum addi kirso o wiyata bisimillahi rahmani rahim ko bisimillahi allahu akbar mbiyata he hoddiro Allah jurmeɗa kulle ɗe jurmeɗa kulle hunde foof ittan ɗum gueɗal mum hunde foof ittu ɗum jiya hombo إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار صدق الله العظيم إلهي قد سألتك يا إلهي بسيدنا وآمرنا وناهي بحرمته منوني إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون إلهي نياغدن جمن ويرلو نون كلا جنوباجي بكات من ويرلو تنهجنا بمن يافو ويرلو كمي سيرم بمن دوتو بجابو إلهي يافو من يلجب ديني إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون يندود النبي من وياما نون أو برنا دكوي فيني ياما يو أسماني فوفت يراما كونو إبليس دوري وحداما غاير من جمن كم عباني إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون ودنيام كلاب دولام تدوي سو أندا ودنيام كدات دوهدان تدوني وياما دراجي عبادها سكا فيناما ونافنا دل فيناكا ونافنا دل تغادو ديون نيراني إلهي يا إلهي يا
danama yaɗo to Allah jiɗaɗo tagore fewna o woni on Muhammadu jam dañama ko yimɓe he jinne kaali ha nanama hoyi lundiɗo jedduɗo wi jabani gonga ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al-manuni seydi fal hade ko a gando heño andinde yawno ko non ko a gorko hebo gollade duumo ay ko dafal sernoɓe boɗɗo wona jinganɗo leñol ma hadde yolo daɗa dandaɓe kolo tawɓe golani gonga ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al-manuni wi o ɓedi sernda en garuɗoɓe diwana wona kala peeje balla julɓe pewna wona jokkowo en ɗam nder leñol ma kaɗali meɗa hewaɗiɓe subaɓe kola ko an woni gando balluɗo en ɗawani gonga ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al-manuni bimawlidihi يديب لنا عبور ببحر موجه زاد سرور بلف نصره جاذ الصدور سرور في سرور في سرور وعيد دون عياد الهيون قام إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون سيد فاليلمن بمكو تدب ما ميرابي walluɓe diina eskay jambaraɓe ɓe jogori julɓe elle kawiraɓe ɓe jurmoriɓe no ɓiɓɓe he yummiraɓe ɓe goni rokkoɓe tusuru tay bajani gonga ilahi ya ilahi ya ilahi ilahi tawbatan qabla al-manuni walamma kana lilmawla habiban walirrahmani hadina najiban وقفنا قاعلين له خديبا مدحنا المصطفى مذنا عجيبا ليغفر للغفور بيوم ديني إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون به كنتم لنا كان المزايا وعافانا الإله من البلايا ونهرنا الإله من الدنايا دعي العدنا بقول كل البرايا أنيل ما أنيل بالمبين بالفدى أنيل ما أنيل بالمبين جودة أنيل ما أنيل بالمبين دندنا بأنيل ما أنيل بالمبين فالفال بأنيل ما أنيل بالمبين اللبيد أنيل ما أنيل بالمبين جودة أنيل ما أنيل بالمبين بالفدى أنيل ما أنيل بالمبين برناد أنيل ما أنيل بالمبين برني أنيل ما أنيل بالمبين يا أنيل ما أنيل بالمبين أنيل ما أنيل بالمبين صلى الله عليه وسلم Alhaji Mahfouz o wi Alhaji Mahfouz o jiiɓi fittali yimɓe ɓe o wi o jiiɓi pittali ɗi fofof o yinnomi ardude ɗo o wi ɗo o yinno ardude ɗo kanko ceerno ko e tarbi he o rewi o wi ko e tarbiyu he o rewni yimɓe ɓe o wi ko inna fi ictilafi lleyli wannahar wallahi o wi ko inna ictilafi lleyli wannahari yimɓe ɓe tinnoɗen wakkiloɗen oɗo men ziyara juɓɓudi makko koye tarbiyu he tan hande ɗo ɗo gonɗen no gasi e jeetati o wi zul uguda hande nde ñalade ɗo pittali Allah ɗiɗi fof ruhuji moƴƴuɗi ɗi fofof ina fawi makkatul mukarram neɗɗo noon si a yeehi dental walla a haalanama dental a teskoto dental ngal ɗo ngal liɓaɗo ɗo ngal joofaɗo ɗo ngal watteɗo ɗo ngal gollirteɗo ɗo ngal yarata ɗo yo Allah jaɓan en dental ngal alhamdulillahi rabbil alamin
ceerno wi ana yaafiro kottiraɓe muɗum ɓe ganduɗa omo waɗi jakarlo e mabɓe omo yaafno seeremɓe ɓe ganduɗa o hawri e mum ɗo kala eɗen ha yaafno ceerno men ceerno Souleymane e ceerno Habibou Fall e ceerno Mouhammad Fall ceerno wi ana yaafno on no feewi se yii Sirif wiye Haydara en wawa ɓamtude konngol men kono noon hay annabi Adama no waɗde décorés nde o yiɗi waɗede décret Allah yiɗimo waɗde décoré o winomo ko wa allama adama lasma a kullaha almuɓe tinnoɗen wakkilo ƴeewen bindi teskoɗen kadi bindi ɗi hikma o teskoɗen hikma nde Allah yinno wadde annabi Adama he o waɗamo décoration o waɗamo ko o wonata ko malaikaji ɗi e jinnaji e tagore Allah ɗe fofof ɓura towde ɓura martaba ɓura teddude Allah wi o andinamo ko o andano o wi beele wona needi annabi Adama woni ko rokkirno ngol ɗo dental hande ɗum ko needi tan wonɗo yo Allah jaban en eɗen juuro ceerno men ceerno Amadou Diallo e ceerno men ceerno Alpha Saliou e ceerno meɗen ceerno Ibrahima Kane e ceerno Mouhammad Kande e ceerno Cheikh Oumar Kande ceerno wi omo raɓɓinɗino e makuji makko ɗi nde wonno noon laamu ngu yettima hande kan ko haalirten tan tawi wi en yafnima konguɗi ɗi tan won sikkoɓe hunde kono laamu ngu ari hande kanko noon o tawani o fotani ɓantude konngol hande kadi annabi Adama nde o jaɓi waɗede décoré o ɗoftino o yankinkini ha Allah andinimo ko andano goɗum Allah waɗi Allah wi'imo o wi annabi Adama andinɓe malaikaji ko ɗi andano ɗo wi honno malaikaji on jamanu ina salimo won hewɗi saliɗimo ko ɗon addi Iblis Allah wimo an ko a mawninkiniɗo jippo ɗum ko almuɓe ɓe jeeyi ɗum almuɓe ɓe tinnoɗen wakkiloɗen wattoɗen wutteji tarbiyi wattoɗen wutteji needi wattoɗen wutteji yankinkinare wattoɗen wutteji muñal wattoɗen wutteji jaɓanede wattoɗen wutteji yaadude e tagore Allah nde tinnoɗen wakkiloɗen gon sengol on nelaɗo Allah wi ɓuri moƴƴude e neɗɗanke fof ko hundeji joyi idi ko fof wa hinal nafsi ngaalu fittandu si Allah rokkimo ngaalu fittandu si Allah rokki neɗɗo ngaalu fittan o wona yankinkiniɗo o wona joom needi o wona neɗɗo muñiɗo yo Allah rokku en muñje tawa ko an Allah suɓi wanma ko a yankinkiniɗo kala ko yiiɗa sikka ko an ɓuuri tawa ko an woni ɓuraɗo annabi Yusuf alayhi salam ko yankinkinare makko e muñal makko e neware makko addi ha Allah jaggimo ƴettimo nannimo e kaso yaltinimo e kaso heka waɗimo lando waɗimo ganɗo waɗimo annabajo annabi Ibrahima alayhi salam yankinkinare makko e rokkude makko needi taki ha Allah waɗimo khalilullah enen fof hiɗen gandi Allah nuli annabi Ibrahim bammakko ko yeddunoɗo Allah noddimo nulimo ya yeyana kam jalaŋeji kam nafata haydara te ko o annabajo mo wawno wiide baba mi yahani kono noon o jaɓi o rondi jalaŋeji o yalti damal galle baba makko tan o wi he onon yimɓe miɗo yeeya ko harmi ko nafata ko huncata haaju naftata kala soɗɗo ɗum a lorrat fittandu ma a lorrat ɓandu ma janggo a hoyo wakkati o yeddani konngol Allah o yeddani konngol jinnaɗo makko
an si a woni ganno a hawrani e baba ma an si a woni ganno a hawrani e saare mon an si a woni almuɗo a hawrani an si a woni julɗo a hawrani e saare nde beela noon a yettima ɗo mbo wiyata ɗo beela a ñemtini nelaɓe ɓe a ñemtinaɓe annabi ibrahim o wimo yeeya ko harmi ko dagaki bam makko nulimo o ƴetti jalam o yeddi konngol Allah o yeehi ha ka lawol o wi Allah mi yeddatama an nuli kam suuɓi kam o totti kam kadi babam hiɗa andi babam ko yedduɗoma kono si Allah jaɓi mami ruttuma ha weltoɗa almuɗo ko noon foti siforade almuɗo ko noon foti siforade annabi ibrahima wi ina yeeya ko dagaki o yiili ha kikiɗe ɓeeɗa foof jarni kanko o jarnani o arti galle baba makko o wi baba mi yeeyi ha mi tampi mi jarnani goto ari woni e haabira mujino me ha yamkuru fiha ɓen fewjoɓe e leydi he walla e saare he walla ɓe wota ganduɓe hawru wota moƴƴuɓe hawru ɓen no heddi ha joni beele ɗum wodani noon almuɗo fof ka woni noon mo jogui micro noppi ɗi o hewtani haalanoɓema ko wonani ko a wonani si a ƴetti ɗum a waɗi ɗum e fittandu ma hutoɗa neɗɗo foof hoyna neɗɗo foof mawninkinoɗa e dow neɗɗo foof kadi ɓeɗo sirif aliou en noon waɗirano noon e ndi leydi a yiyani ɓe tato ɗo ɓe jooɗi ɗo khalifa darussalam nani jooɗi mo wawno heddade darussalam toon o immina sukaɓe ɓe walla ɓiɓɓe makko ɗon ara tawe dental ngal ko jangguinde almuɓe ɓe tan needi ndi woni fofof ceerno souleymane nane o haali wonko o haali yimɓe ɓe fof no foti ñobbude ɓerɗe ɗe e pittali ɗi waɗa tarbiyu e Allah la ilaha illallah woni e dogude e ɓalli e pittali yimɓe ɓe Mahfouz haali joni o wi dental ngal ina deeƴi dental ngal ina mawni kono ina deeƴi oy dillani de yuɓɓangal ha moƴƴi moƴƴinangal ha moƴƴi tarbinangal ha ɗiggi dillata deeƴat dillata waɗata magareje hawnotako kala ko heewi heƴat hen tawa ko an woni hebbinani si a fokkiti he arde ɓe sikkat ko malayika woni jippade hakke gorto goddorde ko hewata o wi si bargo hewani tan o dillat tawa ko an woni hebbinani a sikkat ko coñci moƴƴi ko ɗum woni hunde nde no a wi Allah kañum laarata ko ɓerɗe tan yo Allah yoɓan en Sirif Haydara ɓerde makko nde ceerno wi hewani noon haalde ɗo ceerno Mamadou Balejo o wi yaafoɗa ceerno Habibou yaafoɗa addimo hande noon o wasata wasde arde ɗo ɗo ko e galle he o tawa joni ɗo o tawa joni koye ɓesguru he o tawa kadi nde o fokkiti e subaka he kanko ceerno khalifa men goto rutti to kungel to on ko sehel ceerno no wiye Serigne Abdou Boyi o rutti e jomirawo ceerno miiji hono o watta taw o wawa firtude arde ɗo ƴetti aadi ko ɗum tardinimo tawi ko ma o hebla woɓɓe ɓen ya lontanoyomo toon siɓe lontanike toon kanko o ara ɗo ɗo o wasata wasude arde ɗo ɗo o lontinta ko ma tan o yiye saabu ɗi pittali gonɗi ɗo tinnoɗen noon wakkiloɗen neɗɗo si a woni e leydi yankinkino sa woni almuɗo kala ko woni yandirore ceerno ɗum wonno yidde makko ɗum noon ha joni heddi ɗum ha joni ene heddi e ɓiɓɓe makko e taniraɓe makko ha e jaatiraɓe makko somin gari ɗo dinga ɗo mo wi so tawede ɓe gari ɗo dinga ɗo kala ko ari ɗo e halifaɓe min acciraɓe ɓe gaccitat ɓen min heɗoɓe ɓe keɗoɓen min ñaago du'awu ɓe ñaago kadi du'awu kala ko yewta ɗo
ko menen jewti ɗum mo wi ko maɓɓe jewti ɗum kala ko yewtana ɗo kadi kala ko yewtana ɗo kadi ko menen jewtana ko ɗum maɓɓe jewtana ɗum wadde menen ɗo moy wadde maɓɓe ɗo min garani ɗo ɗaɓɓude gueɗal e garani ɗo ɗaɓɓude gueɗal komin gueɗal ɗo mo wi kamɓe koɓe gueɗal ɗo ko ari ɗo e halifaɓe fof noon ko ari ɗo e halifaɓe fof noon mi salmini min juurima mo wi mo salmini mo juurima e yamirore kotoji ɗi e yamirore kotoji ɗi e ceerno Alpha Salif ceerno Alpha Salih koto amen ceerno Alhaji Ahmad Diallo e ceerno Alhaji Ahmad Diallo ko konngol maɓɓe mo wi ko konngol ɓen koye yamirore maɓɓe min kalata ko e yamirore maɓɓe ɓe kalata kono menen fof kono maɓɓe fof meɗen jondini ɓen jondini e halifaɓe arɓe ɓe e halifaɓe arɓe ɓe yoɓe tette yoɓe totte ɓe keɓa gueɗe maɓɓe ɓe keɓa gueɗe maɓɓe ɓuɓɓina ɓerɗe amen ɓuɓɓina ɓerɗe amen ƴettude men ɗo konnguɗi mo wi ɓe ƴetta ɗo konnguɗi goɗɗo wasa hebde goɗɗo wasa hebde minen tawɗi ŋaasi amen moye maɓɓe taw ɗum ena ŋaasi ɓe wadde minen jaafi konngol wadde ɓen jaafi konngol meɗen calmina halifaɓe fof en calmina halifaɓe fof kala jiyaɗo Allah mo Allah addi ɗo kala jiyaɗo Allah mo Allah addi ɗo meɗen toro Allah ɓen ñaago Allah e barke ceerno Mouhamad Fall e barke ceerno Mouhamad Fall yo Allah humto haaju mum yo Allah humto haaju mum kala garduɗo ɗo e caɗi kala garduɗo ɗo e saɗi yo Allah ittu saɗu mum yo Allah ittu saɗi o halifaɓe halifaɓe ɓe Allah heddani en ɗo ɓe ɓe Allah heddani en ɗo ɓe yo Allah accan en ɓe ɗo yo Allah accan en ɓe ɗo kala koɓe torani ɗen Allah kala koɓe torani en Allah yo Allah jaɓan en ɗum yo Allah jaɓan en jarloɗon jaafoɗon jarloɗon jaafoɗon meɗen keɗi moy ɓen keɗi meɗen cakki ceerno Yahya on ko mo ceerno Siriw nayi ɗo ganduno o kala ɗi andi makko tafi o bar formiri ɗum jinnaɓe e mi manti kono nde wonno ko neɗɗo belnoɗo dande sawtu o gañande naata ino pammi iwani ɗo o de wona min waɗɗum komi nan ɗum joni noon en jetti Allah Allah hokku en barke mabɓe sallu yalal kamale alannaɓe baye jamala manawa gollal maale gadroho masalam yalannaɓe baye jamala manawa gollal maale gadroho yeɗo sallu yalal kamale alannaɓe baye jamala manawa gollal maale gadroho masalam Yadu gadru ali mufaqam daiman sami mukarram jawa muazzam wa faqalila sallallahu gamale alan nabi ba'i jamala manawa golal mal gadru mazala yadu waju badrun munawwar jalaman ansa wa sawarasa mesgowan barsaro dajilaya sallallahu gamale alan nabi ba'i jamala manawa golal mal gadru mazala yadu gadru ali mufaqam daiman sami mukarram jawa muazzam wa faqalila sallallahu gamale alan nabi ba'i jamala manawa golal mal gadru mazala yadu wajabinul barwi al maqada benor ya taqada lesobe mala ayno tasbil ala sallallahu gamale alan nabi ba'i jamala manawa golal mal gadru mazala wal mabasim sukari ya wasana ya nuru ya warabai anbare ya hayada fikri wa ba sallallahu gamale alan nabi ba'i jamala manawa golal mal gadru mazala wal mabasim sukari ya wasana ya nuru ya warabai anbare ya hayada fikri wa ba sallallahu gamale alan nabi ba'i jamala manawa golal mal gadru Jeno ya Muhammad ya bibi ya Muhammad gonda meme Jeno ya Muhammad ya bebe ya Muhammad gonda meme ya Muhammad ya bebe ya Muhammad gonda meme ya Muhammad ya bebe ya Muhammad gonda bebe Maria bebe ya Muhammad gonda bebe yelle mela ben awdalin sallu ya gamale alan nabi ba'i jamale manna kullal mal gadra mazalan فيك ما فما سر وني ما قلبا نار ولا ما جل بارز الجلال
نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال نور ورا ما جل بارز الجلال قلب نور ورا ما جل بارز الجلال على الجمال على النبي باين الجمال من كل المال قدر من صلوا على الجمال على النبي باين الجمال من كل المال قدر ما زال ثم سلام على النبي خير الانام وعلى ساب غير من مال الغير صلوا على الجمال على النبي باين الجمال من كل الدسيدة ko sababu joma dentangal enen gandi joma dentangal ko Sirif Aliou Fall ko on woni joma dentangal on wiye haydara en enen toribe yaafu en feewi sabuna minen sabuna kambe minen kambe ko mi yimbe 43 ko be yimbe 43 goto o ko sirifaɓe jangini goto o ko Diallo Kunda jangini goto o ko Fall Kunda jangini wadde ko ɓe min basorta ɓe basorta jiɗɗen noon haalde seeɗa ko sabu Sirif Aliou Fall o yi Sirif Aliou Fall argol mbo ha mbo ara ɗo mo tawi ko jinnaɓe amen jinnaɓe maɓɓe ɗi gondi e jinnaɗo mumen wiyete e Saloum ina wiye Saloum ko on ɓuura andede baba amen maɓɓe ko on tan innirse wona noon on woodi baba amen reedu maɓɓe reedu ko koto on woodi baba maɓɓe kono wonno ko oɓe keddodi ko o wonno khalifa ko on ɓurano andede kanko wonno khalifa o kadi Saloum noon ko neɗɗo dardaro hoore mawde noppi mawɗi noppi ɗi puɗi leeɓi noppi ɗi ina baɗi leeɓi ha wuɗɗi nde mo ari ɗo taw jinnaɓe ɓe ɗo saare sori ko Saloum sinci ɗo taw ko ɗon ɓe ngoni ko kamɓe ngoni sababu yiilade o tumbun ha ceerno yi woni ɗo baba amen nammiɗi haala maɓɓe mo nani taggi innaru ndu woni heɓaki tanirawo Alhaji Haydara o e mbo ɗo tanirawo Abdoul Diallo joom Sirin Jama o on ɗini ɗo fo rendi ko neɗɗo goto Alhaji Haydara on jibini Alhaji Liman Haydara jibini Sirou Sekouna Haydara jibini Sirou wiya boni to nene makko ko tanirawo Abdoul Diallo ñampayo ñampampu kudora jangina fatanya kanko laamino ɗo wiya Abdoul Diallo on jibina Amadou Abdoul Bari Abdoul Basirou Abdoul Ibrahima Abdoul Alassane Abdoul Bobo Abdoul Basirou Abdoul jibini Kadi Diadi jibini oɗo Sirou wiye mbomo hani kam galle amo kolotiri andiri nde julde layyaji garonɗe julde yo julde guluje nogay gaari ambalu complet jesines komi yaltiri idi mbo rewɓe am ɓe keɓa ko nda taɓe cunaki jomaɓe guiheɓe ko soda complet ji vesita ɓeni mbulla mbo yawi ɗum
mbo soodani kam sira ñeeji jiyara oɗo jooɗe mboyi a luwoyta a yoɓata mbo soodi bate ha heewi mboyi kam a luwoyta mbo yawi ɗum mbo ɗaɓɓani kam debbo sa nani ko weli ko kontamagana yejiti ndiyam ɓoyani ko jarɗa kanko rani alaji alpha ɗaɓɓani kam debbo wallahi bon o wiyete kumbal sunkaru ceerno mahamadou kande ɗum an roni bamma ceerno bocar kande he o siri wiye min mi yoɓataɓe kono allah ɗi wawi ɓe yobde abbani kamɓe bonɗo mbo yiiɗa mantede guitoji kotoji makko ɗo koɗo woodi ko allah waɗanimo miɗa andi mon tebbini ceerno souleyman fall hemo teddini ceerno habibou fall ɗi andi hakkudam e ceerno ibrahima fall darussalam sare habibou mbo ari uddigol juma mboyi alaji sambuya o wimo nam mboyi o bambaɗo mi yiɗi ɗum aduna e lakara kene kadi mi rokka bo mbo daari annabi ala gaño mbo waɗi kaɓɓe kaleɗe mbo rokki ka mboyi jaaha darussalam hakkundem henene am mboyi sa yettima kolda nudda kam téléphone oto ammo aranama mbi min kala mi heɓat barke calimi noddude mbo téléphone jommi se place jaabi darussalam mboyi bambaɗo a jam fima wona no mbinuma mbi on hami yinno min kala mi taw komi adde hoore am ɗo min mbayrodiri mboy galle o ɗini o ceerno habibou guil on ñan yii ɗum hembo nangi kam hembo teddini kam kala ko guiɗo siri wiye boni e ceerno ɗum noon ceerno hammadou kande si mi luuki nde ɗo dande ko dande bamma ceerno bocar kande dande bamma alpha ousmani dande bamma ci alaji seko dande bamma ceerno abdoulaye bisimilla ma haala maɗo wondi e lamɗon joɗɗo ɓiɗɗo joɗɗo ko ƴakkatewo sir ali no wino mo so faala ɓiɓma jooɗa ko ñama ko weeli ɓiɓma jooɗat si wonano tan ɓe jooɗata ɗum taki sériw aliou ko tew tan ƴakkanno mine seedani mo moƴƴere makko nde sériw aliou to jamma nuura makko wonno toon no miiraɓe narranmo ni noon ceerno alpha narrannomo somo yettimama ko fewjata ɗon e gasni ɗon heddi ko ceerno wi ko tinno en e needi tinno en e needi diine ɗi moƴƴide kono ko yaade e needi han ɓuuri moƴƴude diine ɗi moƴƴi kono so yaade e needi han ɓuuri moƴƴude so diine galda e needi diine gala ɗon man laada balahu la diina lahu kala mo ala needi so juuli ala ko nafara ɗum hay hunde nafara ɗum seydina aliou mo meeɗi waddude e ibnu abbas meeɗama lamdede gueɗe tari mo lamɗa ñalomaji ho ñalawma ɓuuri moƴƴude mo lamɗa lebbi hondu lewru ɓuuri moƴƴude mo lamɗa ligge hoɗe ligge ɓuuri moƴƴude ibnu abbas wi ɓuuri moƴƴude e ñalomaji ko ñalawma aljuma ay ko noon nelaɗo wi mo wiiri noon mo kala moy ko aljuma ɓuuri moƴƴude mo wi lebbi ɗi lewru ɓuuri moƴƴude ko suumaye noon nelaɗo wi ande suumaye eɗen jaaɓi ɗi moƴƴi kono noon ɓurta mawlidu neɗɗo wiyata yo ni biitemi ni baami ɗum tagi nelaɗo ko haalta ko mo haalano mawlidu mo acci mawlidu mo haali suumaye kono suumaye ko addira pour hombo pour nelaɗo sallah sallam ko ardi saabu ma ko doole maɗe ɓuuri doole mum ɗe ɓuuri doole mum ɗe ɗum tagi mo haalani ɗum lewru on kala wi ko suumaye ɓuuri moƴƴude e lebbi ɗi mo wi ligge ɓuuri moƴƴude e ligge piiw ko juulde e waktu taw waktu o yawtani moy ko ɗegeɗe tati ɓuuri moƴƴude haala ka yeehi ha yettinen seydina aliou andu yimɓe no ceerno o winani ni ɓe mbaɗi noppi ɓe ganduɗa nani tan nelɗa nelani jantoyto ɓe ɗum tan paadi noon kadi ɓe wi eyyi
yo so tubdila kala ayyamu non ma kunta jahilan wa yadika bil akhbari ma lam tuzawidi non tigi toujours mo nelaka o toujours mo nelaka o on jantoro yimɓe janto e seydina ali o yimɓe janto e seydina ali ɓay mon heewi gandal ay mo heewi gandal ɓe mbimo ko ni ibnu abbas wi mo yiɓe yo funnague hirnague kakandi kambiya boɗejo ɓalejo ala bawɗo andude o ko haalɗo ko o raw woɗingal gandal moy kono min kala somi lamdanoma mi haalanno façon goɗɗo kono komo haali ko ala guittoɗo ɗum de ala guittoɗo ɗum min noon mbimi so tawi mi lamdanoma koko ɓuuri moƴƴude e ligge mbiyannomi yo ko ligge ɗe Allah jaɓanima ɗe kala ko ligguiɗa ha Allah jaɓi ɗe ligge ɓuuri moƴƴude woni ko sunna yo woni ko farilla yo woni ko mandubu yo woni ko mustahabu yo kala ko wawi wade so a waɗi Allah jaɓi moƴƴanima moy makko ɗen noon mo wenno mo wi somo lamdanoma affaire lebbi hondu lewru ɓuuri moƴƴude moy makko mo wenno ko lewru nde duttiɗa e Allah tuubɗa e bakkaruji wona a watta bakkat bakkat o banna o a torima Allah no Allah yaafuma a toñata goɗɗo a wiita goɗɗo a watta goɗɗo a yibinta goɗɗo ko ɓuuri mawde ko piyo gaybingol taciren ɗon suka goto meeɗi wiide janggo yanni moy mo janggoyat annabi o nani wonde suka wi janggo yanni mo noddi suka o moy biɗa a janggo yanni moy ha mi janggo yanni moy a bisimilla mi yomnoma gueɗe dan tan jaha moy so a yeehi a janggoyi tinɗa kula Allah ko suuɗi eko feeñi an tan wonti hen kul Allah a wonde yimɓe han kul Allah wona so a wonde yimɓe han ko a kulɗo Allah a wontima han ko palɗa ko batta ko a huulat ko suuɗi ko feeñi mo wi mi fawma toon tinɗa ɗemgal magal wora haal ɗum ayibaji nde tagore janggoyo o wi'ani wara haal ɗemgal magal ayibaji tagore nde kala neɗɗo ko faalaka wi'ede wara wi ɗum noon ɗal ha Allah wirta ɗum Allah tagui on suuɗimo wara surtumo ɗal ha Allah surtamo ɓar a yenna ana yanana Allah gonta yejitta ana yanna ɗum mo majjani komo watta ko tenki ha Allah wirtamo moy tinɗa so a yeehi hen so a yeehi ligge moƴƴe liggoɗa ɗum dewa Allah ko moƴƴi ɗi tari mbimami suka wi o ɗum janggannomi mi wawi mi ruttima bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe julɓe bandiraɓe islam koye dental islam yimɓe goni ko calminali islam kadi min gardinta goto foof e dow inde halifa men woni ceerno Souleymane Fall kanko e miñiko e ceerno Mamadou Fall e seeremɓe men wonɓe ɗo e less Thialiki e walliyaɓe Allah wonɓe ɗo ɓe fof e taniraɓe nelaɗo Muhammadou sallallahu alaihi wasallam emin ƴetta calminali diine ɗe min pawɗum e juuɗe mabɓe ɓe jettinan min dental ngal min mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin so dañi jaam dañi deeƴal dañi kisal ko fagga fof yimɓe ne jondina hen ɗum saabi ɗum ko dowuji serembe men dowuji waɗiyaɓe men
dowluuji almameɓe men ko ɗum daɗɗi ɗum tagi woyi Sénégal hannde waawi darade kala to diine dillata laamu no foti abbitade heen ɗum saabi hannde min ngari ɗo pour hollidde on kala ko mbawɗon ummanade yeeso mon caggal mon worgo rewo hirnaange fof laamu nana sara mon pour hollidde kala ko mbawɗon wadde ɗum ko laamu mbaɗon ɗon ɗum saabi aussi min ngari ɗo min ngari ɗo noon e délégation mo jogotmi limtude iɗi wonde adjoint mo kanko woni ɗo préfet Niam on wiya Amadou Kouré Niam emin gardi aussi e maire mo Fafacourou Abdoulahad Faye emin goni ɗo aussi e chef eaux et forêt woni sergent chef Bara Fall emin garde aussi agent vétérinaire mo Fafacourou ne wiye monsieur Ndiouga Diagne emin gardi e docteur mo Fafacourou ne wiye Issa Mbalo emin gardi aussi e responsable DAC mo Fafacourou o ne wiye monsieur Djibi Sow emin gardi aussi e Amadou Balde kanko woni gardiɗo ɗo e ASP ji ɗi jewton o joni aussi ko lomto gardiɗo ASP ji ɗo e département mo Médina Yoro Fula eɗen gonde aussi représentant président conseil départemental mo Médina Yoro Fula lomto makko nan ɗo no wiye Seydou Balde kono eɗen gonde musidɗo men sehil men giɗo men woni Aliou Badara Balde kanko woni maire mo Patta ko o délégation min gaddi hannde pour hollude on ko watte ɗo e nder ziyara dinga ko woni hollude on aussi ko watte ɗo e dinga o délégation no jari ɗum walla aussi ziyaro no jari ko ɓuri ɗum inspecteur élevage nanɗo monsieur Balde ceerno mi winomo rawane martaba dinga martaba Medinatul Salam dinga foti diwde ɗo e kadi diwi ɗo kala garɗo ɗo e kiiɗo caali gila subaka ha kikiɗe walla gila hanki mum ko Allah tan haalete ɗo ko nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haalete ɗo ko rokkata julɓe ɓe ko nawata ɗumen yeeso ko ɗum tan haalete ɗo joni joni e serenɓe men ƴettuɓe konngol ɓe ɓe kaaliɗo toɓɓere wonde fayida ko ɗum kadi laamu ngu yoɓorino so neɗɗo dañi jaam dañi kisal dañi ɓamtare wonko dadɗi wonko dadɗi daɗɗi ko needi needi kala ko rokkani goɗɗum wawa rokkude ma needi noon fuɗɗi koye nder galleji jalta ha école aji yaa ha e mbeddaji hay ɗanngal fof ne rokka needi kono yiyama hannde eɗen jeeɓa téléji eɗen jeeya réseaux sociaux ji ko ɓuri en heewde hannde ɗeɗon kaɓirɗe hutorto hen tan ko ɓuri en heewde ko bonande ko hakkude ƴettooje ko hakkude jennore ko hakkude kadi wadde joomum ɓortude joomum ha laaɓa aduna on e wayno suturo ni koko natti ɗum noon sono yiye tan gande needi ndi woni koye ɓorade ha laaɓa needi noon neɗɗo wawa ɗum dañde tanka rewani ɓurana ko ɗon needi ndi ardi ko ɗon mbawata hen moñede mbawata wurdude hen min ñaagui aussi sukaɓe ونور ما تلونا
إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم اجعلنا من أنصار دينك برحمتك يا أرحم الراحمين واغفر لنا الذنوب يا غفار واغفر لنا العيوب يا ستار كم أبرأت وسبا باللمس راحته وأغلقت عربا من ردة الدمم من يأتسم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل مبتلد ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقوا القصد في أجلها تجري ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قول ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهر والنسيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلهام فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وآتك رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وهئل ميزاننا بالحسنات وهبت أقدامنا على الطوال وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان وأكرمنا بلقائك يا ديان نستجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان
اعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النير سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن ɓe jaari julɓe aɓe ɗo ɓe fof kala julɗo garɗo ɗo debbo e gorko suka e mawɗo a jarama a du'anama a weltanama ɓen toro Allah moƴƴere ma nde gimmoɗɗa to galle ma nde gimmoɗɗa to saare ma nde gimmoɗɗa to suudu ma essence ma e bagage ma kales ma himme ma e yidde ma arde ɗo ɗo dinga ha jottiɗa ɗo baraji ɗi gaddorɗa e moƴƴere nde tawɗa ɗo min torima Allah Allah sowa ɗum dubla ɗum milliarji taw ko jaam e yaajede e yurmede e uditare wonande julɓe ɓe ɗum ɓe torima ɗum Allah barke nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam e barke qur'anil karim kala ko jakorɗon so du'ama ɗo jaboto minen jakori to Allah e nelaɗo Allah gimmagol mon e yidde mon e Allah yidde mon dinga yidde qur'an yidde notade ɗo jawɗele mon e tampere mon nde peɗɗon arde ha jottiɗon ɗo ɗum ko baraji ɗum ko moƴƴere men jakori son cakki juuɗe khalifa ɗina duwo o mbi amin jaboro sabu muɗum sabu garɗo ɓuri tinnade nodduɗo o sabu ko noohiɗo moƴƴini noddanu ndu onon noohiɓe dinganaɓe e tundu dinga fof on jarama on du'anama on beltanama khalifa o wi kanko e falkunda fof falkunda darusalam santankoyi mankañi busura kala falkunda ɗo woni fof jaari dinganaɓe e tundu dinganaɓe ɓe darima to organisation gila to tengol leɗɗe gila to caali gila to tintingol gila e gaddugol ndiyam e jippingol hoɓɓe e defgol to rewɓe e pewnugol gawri darde rewɓe e addoɓe nayi mumen addoɓe gawele mumen addoɓe jawɗele mumen falkunda fof rendi du'anima on minen dendi noon e sehelaɓe maɓɓe seremɓe arɓe ɗoɓe ɓe toriɓe na e balluɓe du'anagol population o sabu kala ko waɗa ɗo julɓe baɗi ɗum oy kamɓe ɓe mbawi tan ko ɓe noddi kono ko heddi ko julɓeɓe baɗi ɗum oye joni noon balleɓe du'anagol ɓe oye sukaɓe saare nde rewɓe saare nde mawɓe saare nde e tundu ndu tuggi tan fakunda saare dikel jam silla ha sincang alaji sori saare samba saare yusufi ha yettiɗo sincam bara
Sinjan Koli ha Sinjan Bure tunnudu fof rendiɗo e liggeɗe rendiɗo e tenongol rendiɗo e gaddugol jawɗele mumen Faal Kunda wi on jarama Allah jarama almuɓe Sirif Aliou e almuɓe ɓiɓɓe Sirif Aliou janguɓe ɗo ɓe fof jarama hay goto heddani to mum dokoɗo galle kamɓe fof ɓe jarama ɓe gari ɓe gardi e rewɓe maɓɓe e ɗiɓɓe maɓɓe Allah jarama on jarama on beltanama hay giɗo men Samba Kange Bambaɗo o immima Pelengara gila hanki ɗum addimo ɗo kanko e julɓe fof wona noon haala fasiraɓe men musidɓe men seeremɓe tunnudu hay goto heddaki wona Gambi wona Guinée Bissau kamɓe fof ɓe gari ɗo ɓe jarama ɓe beltanama fawi hen affaire sous-préfet ko haali ko en beltima mo anda tan kanko e monsieur le maire kala no ɓe bino ɓe darorta hikka Allah ɗi seedi ko dubli ɗum darde maɓɓe ɗe woodi ɗum jiiɗen kono wona ko usti Allah jarama on jarama enen kadi dinga ɗo ala ko joɓen gouvernement Sénégal wona conseiller wona maire uji wona sous-préfet ji wona préfet ji kamɓe fof ɓe dendi ɓe batti ɗo haqqillaji maɓɓe maire ji ɗi fof kala ko kewnuɗen ɗo sowona gantu kamɓe fof ɓe kawrat ɗo jombon haala Aliou Badara heddiɓeɓe mon andi ko woodi tan koɓe nangi ɓe siko nango ɓe nanguno han ɓe ɗaldana ko ɓe nanguno ko ɓe gara dinga ɗo ko nangi ɓe ko noon ɓuyɓe doole ɗum haɗi ɓe ɗo arde oye ɓen gandi kamɓe garat sous-préfet Abdoulahat Faye Allah jarama on jarama darde mum Allah yii nelaɗo Allah yii oy kamɓe ɓe mbawi tan ko jarde on e weltanade on kono Allah joɓoɗo ɓe torima noon o yoɓ barke nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam laamu ngu kay ala ko ɓe jogi ɓe sowona Allah jarama on jarama radio ji ɗi e téléji ɗi fof ya Allah yoɓ on jarama ya Allah humto hajuji ɗi e barke nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam kala ko binoɗon on gaddat on mbaɗat ɗo waɗama ha timmi Faal Kunda fof seedima ɗum weltori ɗum du'anima ɗum oye Faal Kunda seela e Faal Kunda naɓe kala ko ari ɗo weltanima on yi'i darde mon yi'i golle mon o du'anu on kala oye ɓen toro Allah laamu ngu Allah hokkaɓe sembe Allah hokkaɓe wawde yurmede population o laamu ngu Allah ɓeyda garat maɓɓe Allah ɓeyda doole maɓɓe e sembe maɓɓe e barke nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam e barke Qur'anil Karim Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama wiye Haydara kanko de e sarifaɓe mo ardiɗo ɓe fof e miñira e makko ɓe e ɓiɓɓe makko ɓe wonno ɗo ko galle makko ɗo kanko woodi ɗo kanko wooda ɗo gila mbo yetti en leddata suudu ha mbo wi on yo ziyara o timmi ɗo jayren ko caali ko ha jantodiren du ondiren ko neɗɗo moƴƴo nane tan mo wiya on yo a juulni to juulirde to darde makko ɗo ndu suudu Allah darde makko e nder fulat darde makko e julɓeɓe no mawnide mo ala keerol mo ala frontiére kala mo nakkodiri ɗaminoɗa ko an tan mo yiɗi ko an tan mo yiɗi ko noon mo wayi he julɗe piiw mo yaɓɓi noon ko koyngal nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam on wonno rahiman raufan ko ɗum noon mo ƴetti
Allah jarama kanko de o jarama julɓe fof beltanama kala noon mo noddaka walla mo limaka yaafo ke mbi e limtan ɗo balten hande way kono julɓe fof jarama ceerno souleymane khalifa o hande falkunda fof Allah lomtinimo joɗɗinimo e jappere falkunda ɓen du'anomo cellal e balɗe juɗɗe kanko ceerno habibou fall e dendagal falkunda piyu heddiɓe ɗo ɓe debbo e gorko miñiraɓe maɓɓe wonɓe ɗo eɓe joɗaki ɗo ɓiɓɓe maɓɓe e taniraɓe fof dendi darodima he Allah darodima he maɓɓe pour nde ñalade kamɓe fof taniraɓe kamɓe fof miñiraɓe mo arani fof neldi mo neldani fof ari addori ko fotande ko kadi Allah seedi on jarama ɓiɓɓe fof taniraɓe on jarama anɓe kadi noon darori yo Allah yo moƴƴere barke nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam barke qur'anil karim eɗen toro Allah nde Allah tawnata en haaɗe kewɗe barke qur'anil karim barke ceerno o Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu jaafoɗon hatmo o jangaka tawa taw jomɓe keppani ha katumo o jange o moftirano ha denden o du'e lawol gotol yasiŋaji jangaɗi ɗo keewi ɗo ɗi janggueteno darsalam ina janggueteno to ceerno dafe ina janggueteno to madina yero fala ceerno amadou ina janggueteno ceerno sayid ina janggueteno sarne kala gila taƴa ñande heptora fof rendete jangue gila juma jawhuɗo ha yetti hande ñande fof janguete oyi ɗum haaɗi ha hande janggol ngol dolnoraka ha ɓurti jomɓe du'odira tan halɓeɓe fof on beltanama on jarama eɗen mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sarif oke Allah
La